Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mone ruɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof weltare kadi min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka hande ko salminde won tan bandiraɓe wiide on calminama e inde on manama e jettode kala ɗo ngo mbawɗon wonde e kala ɗo mbawɗon hettude e aduna o on calminama no fewi ɗum noon ko arde haade min nadde ruɓindu jayndeli meɗen ko baɗimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa hande on ji wutte banam gorko machallah ko weltare tan dañmi Amadou no mbaɗɗa e maɗi ko gatti hande mawɗum yettiral ko noon accu toñange andi ñande jour altinde mbimami sa fuɗɗirima toñange haali gonga noon kono wona toñange Amadou si wonɗa koye toñe non wona toñange kalden gonga tan vraiment no garduɗa altini ni ko noon aljuma kay annen kadi machallah da jarama ala caɗele jarama mi kala ko mbawɗa haal dal mi yafimama e subaki ala probléme kono ɗum ko salmitadema eɗen celli alhamdulillah salminde aussi yeeɓiyankoɓe wonɓe nder leydi Sénégal hay caggal leydi kala yettudeɓe jarnudeɓe kadi caggal ndeɓe ɗofti en ndeɓe duusi en e yontere nde hano hannirta ni hande ko aljuma wadde en profité d' occasion tan mbiyen ɓe aljuma moƴƴo mala aljuma moƴƴo malaɗo arde namdal ma ngal jande e leydi Sénégal hande noon ko toɓe certude ɓuuri hen teskede saabu sa daari ene hen tawe e jillo mo ganduɗa ko Pape Diop toon to Abdoulaye Wade ko noon kadi ne tawe hen konngudi makko kanko Pape Sopi wondude ha joni e gueɗe dawrugol ko noon kadi e gueɗe ɓeeto accident ji ha e coftal ɓalli foof ina tawe e nder jayndeji leydi men Sénégal noon tigui wadde min gar hen joni wonata wadde noon Amadou mbeɗi sikki tan hande e puɗɗortoɗen koye les échos tigui jayde les échos e oɗo subaka hande no mbiɗen ni ari koko yewti koye konngudi maître Abdoulaye Wade mais noɗo wonde horejo leydi Sénégal e wiide makko noon kanko le Pape Sopi wonde kay haysino tawi oɗo saaha o mawni haɗata kam ene wayno mangu wona tigui rafi e wiide makko hayso tawi kay oɗo saaha omo jogui duuɓi ɗi ganduɗa ɗi ene liime fodde 94 haɗata tigui no wano guiley cukago ha hande to banggue miijo e to banggue haqqilantago kono noon kadi e wiide makko anda holko waɗani ɓiɓɓe leydi Sénégal ha kay kene jokki joni o hormademo kam e rokkudemo teddungal o haaldi konngudi noon ko yesso Pape Diop janoɗo jillu gam salmindemo toon to galle makko La Tribune jayde nden ɗon ne wayno arti koye ngal ɗon pottiral hakkude lo Pape Sopi ko noon kadi e Pape Diop ɗum ɗon noon kanko Pape Diop tigui o suuti konngudi so tawi noon ko joƴƴinde o mo ganduɗa ko Macky Sall horejo leydi ndi less e wiide jayde kono tan e wiide makko ene wayno Macky Sall oɗo saaha ina tan jogui caɗele gam yidde ñembude mo ganduɗa ko Abdoulaye Wade ko konngudi Pape Diop ko noon kadi kanko maître Abdoulaye Wade caggal nde o suuti konngudi e wiide makko o anda foof holko waɗani ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe konngudi makko jaaƴine tawe e nder jayde witende La Tribune Vox Populi nden ɗon jayde ne wayno arti ko e konngudi Abdoulaye Wade wiide makko mangu wona tigui rafi ɗum ɗon kay o wi ɗum ne wayno ha joni ko gueɗe haqqilantagu ene heddi e makko no hannirta ni eno wano hanki hecci hanki e wiide makko noon ɓesgu ina kay jokki joni o yidde ha joni hakkille makko e gueɗe makko kam e golle makko hani e mbawka makko konngudi ɗin jaññaɗe noon ina tawe e hello go e jayde witende Vox Populi jayde Walfadjri nden ɗon wayli ko sawru mbaggu ari ko e sumgoji ɗi ganduɗa ɗi ko local kanɗi wadde hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho dirtanaɗe tigui ha nden ɗum saabi noon jayde en arta e nden ɗon wilde manam e ngol ɗon tufagol ngol kay dirtingol ɗin ɗon sumgoji ene wayno noon jayde ne sifo ɗum ɗon kay ma waw tigui joni o bonnude walla waylude yoga e gueɗe ɗi ganduɗa ɗe ko sumgoji horejo leydi kanɗi wadde e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi woni 2024 konngudi ɗin ɗon jaaji kala ene tawe e hello tati e jayde witende Walf Quotidien Rewmi Quotidien jayde nde ari koko yardete ataye ɗo e nder leydi men Sénégal woni ko yewetti ala haali biyeji ɗi moƴƴani woni faux billet omo ganduɗa ko Bougazeli noon e jayi wiide jayde nde konngudi daɓɓikiniɗi wonde tan mo waɗe déféré hande toon to parquet ɗum ɗon noon mo yidir tigui omo ganduɗa ko procureur de la république kono ɗum ko noon ina tawe goɗɗum ko yewti ko e ndenka caggal nde o suuɓa e gardigu ko yewti ko e gendarmerie leydi men Sénégal kam e justice militaire omo ganduɗa ko général Sène walla mbiyen général Jean Baptiste Tine jafoɗon joni o tan ari ko noon kadi ardi e pandale muɗum gam yidde haɓade ko yewti ko e saysayeɓe woni wat boniyankoɓe
L'Observateur, l'Obs. Jayde groupe Futur Média nde ina wayno suuɓi ko wadde ɓeto noon ko yewti ko e tana musɗo oɗo saaha mo leydi Sénégal wuuri e ɗiɗo lebbi sappo ɗi gonɗen e nde hitande jayde noon wi ko tolni e temedde joyo e sappo e jeeɗiɗo bani adama goni ko mbasi pitali munen e dow laabi men ɗum ɗon koko yewti ko e accident auto ji ina tawe e hello 4 e 5 e jayde groupe Futur Média nde ko noonne kadi ko yewti alhaali Thiantacoune woni tan sohna Aïda Diallo mo ganduɗa ko joɗaniɗo hono Cheikh Béthio Thioune yarah muɗum hollitama noon wonde o waɗi déposé plainte manam o wullitoyima ko wiyete ko hono plainte contre X toon to dikka ɗum ɗon noon ina tawe e nder jayde l'Observateur ko hello muɗum jeeɗiɗi. Le Soleil. Jayde gendire nde ina wayno ari ko e tabal mawgal ngal leydi men Sénégal waɗi to banggue faggudu woni gartam ɗum ɗon noon hollitama wonde ni ko ɓeɓe ganduɗa ɓe ko FMI woni gomu ganduɗa ngu ko tambi kalko fate banggue koppereji windere nde kamɓe tan joni ɓe kolliti wonde ko betere mode ko noon kadi kayisaji heeɓiɓe sababu o noon ne wayno ko ƴillitugol mantinigol ngol leydi men Sénégal waɗi ko ɓeeto mabɓe noon goɓe mbaɗi kamɓe ganduɗa ɓe ko FMI ina tawe e nder jayde ande woni jayde Le Soleil. Jayde quotidien. Jayden ɗon ne wayno suuɓi haalde koye jangde ko yewti koye caɗele teskare to banggue orientation ɓe ganduɗa ɓe ko sukaɓe walla mbiyen ko heɓɓe bac munen woni nouveau bachelier ji fewde toon to jangde towde nde saabi noon jayde windi e hello muɗum arwanigo ko orientation manam tan koko gudɗi ganduɗa ɗi ko mawɗi no fewi ina tawe hen noon tawi ko mbiyen fitina ɓe ganduɗa ɓe ko goomu SAES wiide wonde alay saago tan waɗe losko fewde ɓe ganduɗa ɓe ko plateforme campus en woni plateforme ganduɗa joni joni indi windete ko yewti ko ɓe ɓe ganduɗa ɓe ko nouveau bachelier ji ne tawi e page 3 e jayde witede quotidien le quotidien. Jayde Dakar Times. Jayde nde suuɓi artude ko e from de Dakar from international de Dakar ko yewti ko e jaam keeriɗo kam e ndenka baranoɗo ɗo e toon to SICAD centre international conférence Abdou Diouf gonɗo toon to Diamniadio jayde noon ari koye ɓeeto ko wiyete ko hono temps fort ko yewti ko e ha joni gartam keɓaɗam e ko yewti on ɗon fannu jayde ni sifo tawi hello muɗum tigui ɗiɗi e hello arwanigo noon ko photo horeji leydi ndi wondude eɓe dusno walla ɓe o dusodirno e ɗin ɗon ñalɗi ɗi jewtuɗen ɗo e wuro Ngo Dakar. Bangal coftal balle stade kañum ni waɗi ko ɓeeto kono ne kadi eno teskori ko yewti ko e Aliou Cissé kippiji kono gardiɗo kippo gendigi leydi men Sénégal e wiide jayde noon ko 13 mars kono ne kadi 13 11 de départ manam tan caggal nde o fetti fodde 13 mars ko ɗon tigui ɓeɓe ganduɗa ɓe ko subaɓe 11 de départ o jiidani cilol e wiide makko noon e wiide ha joni mbiyen stade ko Aliou Cissé tan ne wayno ko mystère turnover e wiide mabɓe noon ne wayno ko neɗɗo mo ganduɗa o cuɓiɗo waylude kala e saaha systéme e nder hono société walla mbiyen e nder gollorgal gotal jande noon ene lima pottiti ko wayno Sénégal Madagascar ko wayno hono Sénégal Mali ko wayno kadi Sénégal Nigéria hani e Sénégal Congo Brazzaville ina tawe hen kadi ko yewti ko e ɓeeto e nder jayde stade toon to Juventus du terrain ko e nder ko e nder Italie ɓeɓe ganduɗa noon ko jayde waɗi ko namdal beele omo ganduɗa ko Higuain joni joni ɓurani tigui omo ganduɗa ko Cristiano Ronaldo wadde gueɗe mantiniɗe saabu kay wiide mabɓe Higuain ɓuuri joni joni o mantinade to banggue markude bituji Ronaldo ina woni tigui e tabal gam yarude caggal e wiide jayde ko noonne kadi Neymar haala muɗum ina tawi e nder jayde wiitede stade ko guuɗi keblino makko hono Thomas Tuchel toon to Paris Saint-Germain wiide makko kay ma tigui Neymar tawtore ngal ɗo pottiral ngal ɓe kani wadde hande hakkude mabɓe e Lille toon to leydi France ina tawe hen kadi beach soccer leydi men Sénégal ko hande tigui natata e liste ɗum ɗon noon ko hakkude mabɓe e dow Russie wonata ko yewti ko e coupe du monde on ɗon fannu. jayde cippiro walla mbiyen suñu lambo e oɗo subaka hande ko ɗon guddirten roɓe ɗumen jayndeji Aissatou Ndiaye ɗum ɗon noon jayde waɗi ko ɓeeto caɗele jogorɗe heɓede ko yewti ko e saison blanche ɗum ɗon noon ko omo ganduɗa ko Ama Baldé so renaki tan ene jogori tigui faade e mbiyen saison mo ganduɗa o jooɗo tawi kay o sipirtaki ɗum ɗon noon hollitama ni wonde oɗo saaha omo kay majjiri ko ganduɗa ko woni cummukaye makko saabu kay sehilaɓe makko ko noonne kadi e yaadiɓe makko o saaha goto anda to woni beele ko kebliɗo walla ko joni joni o ƴeewoyde goɗɗum ko wawi wonde fof kam ɗum ɗon kam ene uddi hakkillaji mabɓe ko noonne kadi jayde ne sifo derby woni tan potiri mantinide toon to Pékin e Guédiawaye saabu kay Eumeu Sène ina jogori hewdirde e Sa Thiès ina haala e o saaha ɗiggani Balla Gaye 2 kañumne ina jogori tigui naggodirde e Boy Niang 2
gasi halaɓe ceer ko tongunoɗen roɓinde jayndeji men e subaka ko tongunoɗen e roɓɓindu jayndeli meɗen gasi ha laaɓi ceer Amadou ko noon tigui wadde en garat tan e banggal gueɗe rendo noon hande walla mbiyen fait divers yalti Dakar fay ko ha toon to diwan mo Kédougou noon kewi toon koko ganduɗa yete addi nayoɓe ganda mbasi pittali mumen ɗum noon ko asannoɓe kanŋe ɗum noon kewi toon ko bantako noon woni tan ko kilométre uji 30 hakkude muɗum e ɗo ɗo ganda kañum woni Kédougou ɗum noon addi yete oɗo bone noon soɓe gasi gasɗe ɗe ha gayni walla mbiyen soɓe gasi gam hebde oɗon ɓe tan ƴettat ɓe ceerda walla mbiyen ɓe ƴetta leydi ndi ɓe ɓuura ɗum yete udditede Amadou ha tan ganda yette ina mabɓe mbaw wadde hen barriére uji ganda ma nangu jaaridi ndi ɗon ha wasa nadde e nder gaska ka mataw tan ko ɗiɗon barriére uji ganda eɓe mbaɗa ɗum woni tan ko ɓocciti leydi ndi arte dow mabɓe mataw hade sapeur pompier yettade hade yaltinde ɓe kaɗon gaska tawi koɓe mbasi pittali mabɓe walla mbiyen tawi tato mbasi hen pittali mumen kadi hade ɓoyde seeɗa heddi be kadi wodi hen ɓe ganda mbasi en pittali mumen ha saabi bilan woɗo ɗo tolni ɗo ko yimɓe nayo mbasi taw pittali mumen yo haɗanen ɗon noon Amadou woni ko gandani hawni teni heewe ɗiɗon banggueji saabu tan matériel uji ganda aɓe poti jogade ɗum gam liggorade ɗum Amadou no hannirta ni ɓe jogaki ɗum toon ene woodi no mbiɗa ni vraiment ko histoire mo ganduɗa o ene hulɓini ene yurmini kadi ko caɗele mawɗe saabu aɗa andi toon to Kédougou guila wiya wonde oro woni kanŋe o yalti toon ene jibini caɗele mbaɗe ni kadi wona tan ɓesgu Sénégal naɓe woni toon sa daari ne tawe toon nationalité Gambie naɓe ene tawe toon Guiné naɓe Nigéria naɓe Niger naɓe Mali naɓe en tout cas sous région foof ene tawe toon ko noon kadi ko ɓuuri hen ko hawnade Aissata ko ɓe jarata hen ko par guyka manam ɓe gujat alhaali o donc ina foti renede ina foti haɗede won certaine nokkuji ene foti ene foti haɗede yettede saabu en gandi kanŋe ene joguino heɓorto mais wona hono dani no mbiɗa ni asde gaska asto ɗum yaltina leydi ko tolni e fodde métre uji jeeɗiɗi jeegom walla jeetati heɓa nder to waɗa barriére uji ene nangga ɗum so tawi acciti so jortima tan ko ɗum oɗo musiba jorata donc mesure aji kewɗi ene foti hen ƴettede so ƴettama kadi aussi wawa joni o rende yimɓeɓe kono ko ɓuuri hen ko hamnade kadi mi haalni mbiyami nationalité kewɗen tawi toon ko noon kadi so wiyama tan asoɓe kanŋe miijete ko worɓe kono hay rewɓe ene toon saabu won cimtol gotol yaltinno ko yetti on ɗon fannu holliti wonde ko ɓuuri rewɓe capanɗe ene tawe e siɗo tene kadi wona tan to banggue gasu mais to banggue aroɓe ne mbiyen ndefa walla ne mbaɗa yoga e gueɗe teskanoma hen gueɗe caysa yagal e gueɗe mbaɗe noon donc mbiɗa sikki peeje e pellite ene foti hen ƴettede beele hono ɗiɗo tanaji ne mbawa tigui yaltude leydi ndi no hannirta ni noon tigui Amadou aɗa andi hanki tan eɗen kalanno ɗum e ɓe ganda jolima jiitaka hanki so neɗɗo ne rentine yo taw kañumne ina rento saabu so tawi yete neɗɗo a wiyama rento ɗum ɗo a yihe ɗiɗon risque uji ha ko ganduɗa a tawima hen ko mbiyanmi ko tan mataw so neɗɗo ine ƴeewa ɓesgu muɗum ne waɗi risque uji ganduɗa nannata hen hoore muɗum saabu Amadou ɓesgu ne woni ko ganduɗa ko yummum walla bamum ko wawi hen ko ala goɗɗo ɓawde ɗum hen ha saabi neɗɗo saaha foof liggey mo ganduɗa ine naata hen ne foti miccade hen kadi ɓeɓe ganduɗa goni famille muɗum goni ɓesgu muɗum saabu nguɗon ɓesgu sa yeehi tan Allah andi no goppirta caggal ma e ɓeɗon sukaɓe holno mawnirta e holto mawnirta e kadi holko jogoto ɗumen ha mawna ɗum noon ene saabi yimɓeɓe Amadou ne foti rentade no fewi saabu sona tan nadde e ndiyam yaaha wasa hen fittandu muɗum asde or saabu or ine anda ko matériel tigui yaltinta ɗum no pétrole liggorte ni or ko matériel daroto asa leydi ndi waɗi câble ko way noon foof ha oro wawa heɓede yaltine ligge waɗe exporté ko way noon ɗum noon mataw tan Amadou laamu ngu ne foti ɓurde darnude hen koyngal muɗum tawde ko ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu so maayi tan wiyete
ko won maybe e leydi meden wadde non ko wona Guinée ko wona goddo bange ko banni adama wadde non bangal sécurité don ne foti burde ƴewtede so tawi ko hadde hade so tawi tan ko wadde don renobe ha ko wayni wasa dañde Amadou kono mbiɗen ni tan batten kadi ko erama no kewɗen wadde kala e saaha soɓe eɗen gandi cadel ɗen limtini vraiment e nder leydi ndi to banggue ko ganduɗa ko woni en kalino hanki mbiɗa to fate banggue hono yolayru ndu woni ɓeɓe ganduɗa ko awoɓeɓe hande kadi en ji caɗele goɗɗe kadi janti hen woni ɓeɓe ganduɗa ko asoɓe kanŋe Sénégal no eɗen jogui probléme ɓe kewani ƴettude mesure aji ko adi accident ji ne mbaɗa koma waɗa ha para heddo noon pellitte peeje ƴette hay ɗum ni kadi aussi ko balɗe ɗiɗi balɗe tati haare deƴƴe e won tuma feere nde joƴƴineɗa kadi werleɗa kada garɗo foof kadi taw ɗon dossier ne jooɗi kañum ne créé dossier goɗɗo watta suivi ko probléme leydi ndi ɗum ɗon noon ne foti jurnetede watte hakkille no fewi noon tigui Amadou ɗo Robindu Diaynde mi jayndeli meɗen haalata bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko jarnuɗe on tan e wiide on mamin jewnu mon e ɗiɗo balɗe ɗiɗi ganda wonta samedi dimanche mo ganda min darota ko ɗo ya plateau ɗum noon ko wiide on tan Allah jarama e jarama e no mbaɗi toon commenté ni no jeeɓi toon vidéo ji ɗini no mbaɗi toon ɗum emeni Ndeye Fatou Massaly hedno e banggal caméra o Aissata Ndiaye Amadou Moussa addanno won ko Diayndeli ɗi tonguno hande